Page 276 et 277 ka tafsir Alqur'ana de sura 16. Wallahu ko Allah ja'ala lakum, waɗani on, min buyutikum, immorde e cuuɗi mon ɗin, sakanan hoɗo. Wa ja'ala lakum, o waɗani on, min juludil an'ami, immorde e guri nemoraaɗi ɗin, buyutan, cuuɗi. Tastakhifuna, hiɗon foygita ɗi. Ƴetta legoy no hayfiri, yawma zu'anikum, ñalaande eggugol mon, wa yawma iqamatikum, e ñalaande hoɗugol ma on. Wa min aswafiha, mo waɗani on immorde e leeɓi ngelooɗi ɗin. Wa awbariha, e leeɓi nayi ɗin. Wa ash'ariha, e leeɓi dammi ɗin. Athathan, tatatan, wawa e moƴƴinde miranji ɗum, so tigo e jakketiji buy, e banaje buy, e tapiji buy, ko ɗum woni moƴƴinede. Wa mata'an, e naftorɗum, ila hinin, ha e lajal. Wallahu, o Allah, ja'alakum, on ko waɗani on, mimma khalaqa, immorde ko tagi kon, zulalan, ɗowɗe. Wa ja'ala lakum, o waɗani on, minal jibali, immorde e pelle ɗen, aknanan, hoɗo deƴirɗum. Wa ja'ala lakum, o waɗani on, sarabila, dolokaji tagikum ɗino danda on alharra ngu leydi ndin, wano, débardeur hoy, tirko hoy, lincoy coton, fefe hoy. Wa sarabila, e dolokaji tagikum ɗino danda on ba'sakum, gereji moɗon ɗi, wano doloke anti-balle, dolokaji jandi. Kadhalika kon ni yutimmu, o timminirta ni'mata o nema makko kan alaykum e dow mon, la'allakum, no gasa non, tuslimuna, on jebbiloto. Fa in tawalla, so on hucciti on salike, fa innama alayka, andu ko fayma Muhammad, al balaghu, ko yottingol, al mubin, ɓangina. Ya'rifuna, hiɓe andi ni'matallahi, nema Allah kan, thumma yunkiruna, refti ɓe faytinkinoto mo woni. Wa aktharuhum, ko ɓuri hewde non e maɓɓe hande, al kafiruna, ko heferaɓe. Wa yawma nab'athu, ñande men immin, min kulli ummatin, immorde kala mofte, shahidan, seede. Thumma la yu'dhanu, refti yanantake, lilladhina, wonande ɓen, kafaru, yedduɓe, wala hum, ɓe wonali, yusta'tabuna, faabeteɓe. Wa idha ra'a alladhina, so tawi woni yi'i ɓen, zalamu, toñuɓe, al adhaba, lette ɗen, fala yukhaffafu anhum, foygintinantake ɓe lette ɗen, wala hum, ɓe wonal kadi, yunzaruna, nettinanteɓe. Wa idha ra'a alladhina, si yi'i ɓen, ashraku, sirkuɓe, shuraka'ahum, kafidiɗɗi maɓɓe ɗin, qalu, ɓe wi'a, yo rabbana, joomi amen, haula'i, a ko ɓe ɗo no, shuraka'una, on no kafidiɓɓe amen ɓen ka aduna, alladhina, ko ɓe ɗo no, kunna, on no ɓe men laati, nad'u, meɗe rewayno, min dunika, ko wuruma. Fa alqaw, ɗin kadi bugo, ilayhim, e maɓɓe, alqawla, konngol ngol, directement ɗi jaaboɓe, innakum, onon, lakadibuna, on fenay, ha hande o rewali men. Wa alqaw, ɓe bugo, ila Allahi, faade ka Allah, yawma idin, nden ñande, assalama, jebbilare nden, yankinare nden, wa dalla, majja, anhum, e maɓɓe, ma kanu, kon ko ɓe laati, yaftaruna, hiɓe fefindo, waylite. Alladhina, ɓen, kafaru, yedduɓe, wa saddu, ɓe sakki, an sabilillahi, ɓantugol lawol Allah ngol, zidnahum, men ɓeydanay ɓe, adaban, lette, fawqa al adabi, sengo dow lette ɗen, bima kanu, sabu ko ɓe laati kon, yufsiduna, hiɓe bonna. Wa yawma nab'athu, ñande men immintinoy, fi kulli ummatin, e kala mofte, shahidan, seede, mono seedito, alayhim, e dow maɓɓe, min anfusihim, immorde wonkiji maɓɓe ɗin tigi. Wa ji'na bika, men addama an kadi, shahidan, hara ko a seeditotoɗo, ala haula, e hoore ɗe ɗo mofte. Wa nazzalna, men jippina, alayka, e dow maɗa, alkitaba, deftere nden, tibyanan, ko nde ɓanginde, fensiti, li kulli shay'in, wonande kala hunde. Wa hudan, ko nde peewal, wa rahmatan, ko nde yurmende. Wa bushra, ko nde welo welo, lil muslimina, wonande jebbiliɓe ɓen. Inna Allaha, anden Allah, ya'muru, o yamiri, bil adli, nunɗal, wal ihsani, e moƴƴugol, wa ita'i dhil qurba, e jonnutugol kala jomiraɓe ɓattondiral haqqeji maɓɓe ɗin. Wa yanha, o haɗi, anil fahsha'i, kala ko boni, wal munkari, e ko aña, wal baghi, e bewre. Ya'izukum, kanko Allah o waajike on, la'allakum, no gasa onon, tadhakkaruna, on waajutoto. Wa awfu, hunne, bi ahdillahi, ahdi Allah ndin, idha ahadtum, son ahodama, nani. Wala tanqudu, woto on firtu, al aymana, wondoje ɗen kadi, nani, ba'da tawkidiha, ɓaawo tintinede majje. Wa qad ja'altumullahu, haray gomɗi on waɗani Allah, alaykum, e dow moɗon, kafilan, fawtiɗo on. Inna Allah, ande Allah, ya'lamu, mo andi, ma taf'aluna, ko on ɗon gollude kon. Wala takunu, woto on laato, kallati, wa on sonnajo, naqadat, sancuɗo, ghazlaha, morɗi makko ɗi, min ba'di quwwatin, ɓaawo ɗi morama, ɗi tiiɗinama, ankathan, hattirde e sancugol. Tattakhiduna, hiɗon jogito, aymanakum, wondoje mon ɗen, dakhala, natirgal, baynakum, hakkunde mon. An takuna, fiyo on wonu, fiyo on laato, ummatan, mofte, heɗe kañum arba ɓurɗe barkude, min ummatin, e moftanuji feƴƴuɗe ɗin. Innama yablukumullahu bih, ande Allah jarribori on ɗum ɗo. Wala yubayyinanna lakum, wallahi o ɓanginanay on, yawmal qiyamati, ñande darngal, ma kuntum, konko laati ɗon, fihi, e muɗum, takhtalifuna, hiɗon lutondira. Walaw sha Allah, si Allah no yiɗuno, la ja'alakum, o waɗayno, ummatan wahidatan, mofte goote. Walakin, si ko ni, yudillu, himo majjina, man sha, mo yiɗi majjinde, wa yahdi, himo fewna, man sha, mo yiɗi fewnude.